Masha Allahu, bismillahi arrahmani rahimi. Wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Caggal yettude Allah e julde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Huunde fof ko ngatta, njuula e Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ma Allah waɗane e konngol maɗa ngol barka. Jooni ko njanngumi e Qur'aana ko mbiimi, yo Allah yaaññan en becce men, humtana en haɓɓere ɗemngal men, mbele ko kaaleten ko ana faame. Ɗum Allah haalani ɗum Annabi Muusa. Saanga nde o wiino Annabi Muusa, yaha to Fir'awna, waajoyo ɗum bani Isra'ilankooɓe. O accita bani Isra'ilankooɓe njaha ndewoya Allah. So kanko Annabi Muusa o wi, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Amin. Caggal ɗum, joonde njooɗiɗen jooni nde, huunde fuu ko ngatta e aduna fuu fati njeggita sababu. Allah hoddiri Salifu Mamoudou Tafsiru Alpha Saydou, Salifu Sawo mo Ndenndoori o. Kanko wi kam mi naata Paris, mi ara mi yewtina juulɓe. Ko ngarmi ko, mi tawi Amadou Hampâté Bâ maayaay. Loomtaniiɗo en darnde Amadou Hampâté Bâ o ana ɗo hannde. Homo woni on? Samba daɗɗo banndum en. Wonaa doddude. So a nanii daɗde banndum en, wonaa ñooraade tuuba mum ñalla ana doga faa hiira de. Ɗum yo a waamtere koyɗe noon. Daɗde banndum en e waamtere koyɗe wonaa gootu. Samba Saada Umaru Aamadu. O wiyetee Samba Ganngi. Ñama kala fof naati e wuro ngo, so yiidaali e maaɗa Samba, ana rewe ñamaande mawnde. Min wiyata mo Samba Suukara. Sukaaɓe ɓe ana mbiya mo Samba Gannge. Min Boakari Hammadou no Farana. Min jooɗiɗo jooni miɗa yeewta mo e ley wuro France Paris. Miɗa jooɗodii e ɓii diimaajo, hay so neɗɗo yiyaali fowru nani ene ŋuuña. Hakkunde puɗal e janal, funnaange e hiirnaange, saahal e ɓaleeri, neɗɗo fuu nanoowo ɗemngal Pulaar fuu nani innde makko, inna Baaba Kulbali ana jooɗi sera am ɗo. Waɗeede diimaajo bona, itteede barke boni. O du jinngani pulaaku sanne e nguurndam makko fof. O siini so wonaa fulɓe njaara yeeso. Jeewteteeɗo hannde o, o muynu barke Aysata Jibi Deh. O woni yumma Samba Saada, Samba Albarka. Samba mo fenataa, hulataa, haɗataa. Samba laataniiɗo suudu baaba jaalal. Kaseetiiji meɗen puɗɗaama. Samba Gannge wii mi ara ɗo, mi yeewtana pulaaku. Oɗo kaseeti, ɓamde galle Ceerno Basiru Muntaga Ɗaha Seyku Umar Al Fuuti, Ceerno Basiru Taal Luga. Yettaade galle Amadou Tijjaani Mamadou Seydou Madina Gunnaaji, Pullo Ba. Pullo mo fooyre muɗum huɓɓi, jannde Qur'aana e janta gonɗo e hadiisa. So a yehi Madina Gunnaaji, a tawan ɗum toon. Pullo Pullo belɗo durso, beemal ɓura a ana. Fuu nanan en njiidi Samba Gange. Ɓamde galle Bun Umaru Seydi Ly, Ceerno Haalidu Buutalla. Mi haalani on ko'el tokosel cellungel ngaandi ɓuri ko'al mawngal ñawngal. Ñaagotooɓe, ñamlotooɓe, ɓamooɓe ñamaale ɗe njoɓetaake. So Ceerno haqiqa daarata goonga Allah daneejo, ya yetto e Ceerno Haalidu Buutalla. Fuu nanan en njiidi koy. Ɓamde galle Jibiriiru Racine Baydi Hammadi Makam Melga. Yettoyaade afil sam afo. Taaniraaɓe ñaaka, weeɗiraaɓe ñaamo, labaaɓe danne wonɓe kowlanaali darngal, jammirteeɓe kan. Yettaade galle suudu dilli. Afo Samba Ka, min njaafike afil afo Sidi Modibo Kan. Jawdi hatta maayde. Barke hatta maayde. Yiɗeede hatta maayde. Korsa hatta maayde. Binduɗo o wi, "Walaw asa alfun summa alfayni babu ba'dahu, la budda fi yawmi tasiru ilal qabri." Nguurɗa fof a maayat. Yettoyaade galle Aboubacry Cheikh Sala, Aboubacry Cheikh Sala. Fuu nanan en njiidi Samba Gange. Melga nanan en njiidi, Melga Murtani e Melga Mali. Buutanda nanan en njiidi, Boruuje nanan en njiidi. To ngaɗanaami siyo kosam, wiyaami lootoyo, saw saw. Yettaade Ndendoori, fuu nanan en njiidi. Jakariya Malal Samba ana Buutanda. O woni pullo joom dalili. Yettoyaade Yunusa Sal mo Ɓunndu o. Fuu nanan en njiidi. Jooni miɗa fuɗɗa. Miɗa jooɗodii ɗo e Yunusa Yaya Tafsiru Alfa Saydu. Pullo ana moosa jaleeɗe. O naɓi kam faa njaammi kattordi. O wii kam, "Boakary Amadou Farana, mi hokkete pari, a hooddan e jawdi." Jooni mi fuɗɗi njaru. Samba Gange albarka. Samba Gange rewde e ma, jokkude e ma, wona jokkude e mbeelu. Mbeelu, so a turike turoto, so a jooɗike jooɗoto, kono so a fiyaama jinngata de. Samba Gange rewde e ma, wona rewde e mbeelu. Gange Bari albarka. Mi haalaniima, mbiimi dadol furngol a yiiraali faa ɓuru. Ñande kiiriire njalti, kiiri e bittiiji, ɗum woni hono ko paaɓi moɗta so ndunngu silti ana yaltana diwa ko. Dadol furngol a yiiraali faa ɓuru fof annda jogaaki. Jooni miɗa tiimi ɗo deftere wiyeteende L'origine égyptienne des Peul. Anndi so a jooɗike yeeso dimo ma so wona ngaɗa hono ko wiyetee santiyon ko. Minen miɗen njogii santiyon Samba. Ndee ɗo deftere hollata hoto fulɓe peri, hoto fulɓe iwi, hoɗum woni pullo, hoɗum pullo nafata. Mande fulɓe puɗɗi. Mi haalana heen ko laaɓi Samba, hakke ko Allah anndini heen ko. Ƴeew. Samba, so miɗa hoɗane, mi ŋabbintinan junngo am ngo faa sera yulande hoddu ndu ga. Heddo miɗa ŋomsa hoddu ndu jam jam. Kaa so tawi neɗɗo moƴƴa e amin sanne, so miɗen koran ɗum hoddu fu, min ŋabbintinan junngo ngo faa sera leggal ngagga. Heddo hoddu ndu ana waɗa bop bop. Min mbiya hoddu ndu ɓuuɓaandu. Samba Gange, aan hoddu ma ɓuuɓaaka. Anndi en kawri, annduɓe fuu kawri wi'aama, maam men Aadama, en fuu e Hawwa e Aadama iwɗen. Maam men Aadama jibini ɓiɓɓe 22. Ɓiyi ko afo o ana wi'ee Siisa bun Aadama. Ɗum annduɓe njaɓi ɗum, defte fuu njaɓi ɗum, historien en fuu njaɓi ɗum. Haabila Qaabila, ɓe ngoni warondirnooɓe ɓe. Kanko Adama, o jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Siisa, on yo annabaajo. Siisa jibini Anusa. Anusa jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Qaynaanu. Samba, hannde keɓa ko laaɓi. Qaynaanu jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Mahalailu. Mahalailu jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Yaridu. Yaridu jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Idrisa. Annabi Idrisa jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Mutaw Salihi. Mutaw Salihi jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Lamka. Lamka jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Nuuhu. O woni baamen Annabi Nuuhu. Saɗa yiɗi anndude hoɗo ɗum woni, mi haalane law. So a ƴeewoyi dewtere wiyeteende Lanwaar Zikru Nuuru Muhammadu Mustafa, so Arabu njiyata, a faaman haalaji kaalami ɗi fof jooni jooni. So Faransi njiyata, njettoɗa université, njannga, a yiyan toon l'origine égyptienne des Peuls. Ko kaalata fof tawa tan won ko winndi. Samba Gangi, miɗen moolori Allah haalande ma ko annduɓe luurri e mum. Ko min kaalan ma fof, a tawan annduɓe fof ana kawri e mum. Ɗum yeddondiraaka, inchallah. Kanko Annabi Nuuhu o, kanko woni baaba tagoore ɗimmere. Kanko Annabi Nuuhu, nde ndiyam ɗuufaan ɗam immunoo duuɓi 950 o waɗi omo waajo. Won wiiɓe duuɓi 1000 o wuuri. Yimɓe 80 tan njaɓani mo. Ɗum ne wi'aama annabaaɓe ɓe fof noon ngayi. Annabaaɓe 124000, fay gooto heen maaya e suudu baamum. Neɗɗo fof mo Allah hokki ñalaande nde, so wonaa suudu baaba ndu haɓo ma tafo. So suudu baaba ndu haɓike joomum, so tawi dokkal ngal to Allah iwre, wonaa seyɗaani funtu ma. O, ndeen suudu baaba ndu heddo ana wasoro ma. Suudu baaba ndu ana wiya, "O, minen njeyda, baabiraaɓe amin ɓe pijjanno, kaawi ko e mammam njiidi." Jokka heddo e poota. Samba, Samba, dokkal hono ngal Allah hokku maɗa ngal, Samba Gangi. Gorko mo faamaali jiiba muɗum, jiifa muɗum so yaadi e debbo muɗum ley bitiki ma to Samba Gangi, dewgal mum bonan. Heddo ana saɓɓito, ana mucca jaɓɓe. Ana wiya, "So mi heɓi ɗum, so mi heɓi ɗum, so mi, so mi, so mi." Faa yaltida e sugulla. Samba jogiiɗo bitiki bonnooɓe dewle. Samba Gangi albarka. Annabi Nuuhu, yimɓe 80, nde laana ka doyi, raɓɓiɗinde haala, sabi ko kaalten ko ana juuti. Wonaa haala Aarabeeɓe kaalten hannde, haala Fulɓe njiɗɗen naatude. Hoto Fulɓe peri? E hoɗum woni Pullo? Hoto ɓe ceerti? Hoto haala ka fuɗɗi? Haalaaji kaaleteeɗi aduna o ɗi fuu hoto puɗɗi? Mande Pulaar fuɗɗi haaleede, mande Jolfe fuɗɗi haaleede, mande Bambarankooje puɗɗi haaleede, mande Arabu fuɗɗi haaleede. Haalaaji kaaleteeɗi aduna o ɗi hannde hannde, Bawleere en, Kongoleere en, Faransi en, Anglais en, hoto ɗi haalaaji puɗɗi? Hoto ɗi iwi? Hono ɗi kaalda? Mi haalan heen ko laaɓi jooni jooni, inchallah, Samba. Nden, kanko Annabi Nuuhu o, laana makko ka nde o tampuno, nde Allah wi faa yoola fuu, faa halka jama o fuu, o wiya, "Joomam, yurma to montaare nde. Ko ɓe ngatta ko ɓe anndaa de." So a yii neɗɗo na waɗa ko boni, annda. So a halkii ɓe, yamana tawe waliyu gooto walla annabi gooto ana jibine caggal. So aduna o halkike, o nattan jibinoreede heen. Yurma jama o. Haa Allah hoore mum wii mo, Annabi Nuuhu, moƴƴo heddaaki jibineede tagoore nde kasi. Ɓee ɗoo heefereɓe jibinoo moƴƴo fof alaa e maɓɓe. Accu mi halka ɓe. Ndeen o sujidi kanko Annabi Nuuhu. So wii, "Rabbi anni maghlubun fantashir." Ɗo yo Qur'aana. Jooma, min de mi woni poolaaɗo. Miɗo ñaagii ma ya a walla. Ndiyam ɗuufaan ili immike. Laana makko ka iwaju sehi ɗum. Ɗum ana juuti no sehiraa e no laana ka doyiri. Ɗum heƴata e kasiti. Ma en ngarto en fof gootel gootel. A e Z. Samba. So Allah jaɓi, inchallahu, iza arada Allahu. Ƴeew, nden kamɓe Kanko annabi Nuuhu o, yimɓe 80 naati e laana makko ka. Ɓiɓɓe nayon o joginoo. Gooto o ana wiyee Haam. Gooto o ana wiyee Saam. Gooto o ana wiyee Yaafas. Ɗo koko hawra, tuubakooɓe njaɓi ni, ni winndori. Aarabe ɓe njaɓi ni winndori. Historien en aduna o ɓe fuu njaɓi ni winndori. Sabi sa a ƴeewoyi dewtere men wiyeteende Histoire Afrique Générale, historien fuu woni e leydi ndi fuu innde mum ana winndi toon. Amadou Hampâté Bâ en, Djibrilu Tafsiru Niang en, Cheikh Anta Diop en. Ɓe keewi ɓe limotaako e kaciti. Ɓee ɗo fuu so wanaa kawra e haala so deftere winndee. Kanko annabi Nuuhu o, ɓiɗɗo nayoɓo biyeteeɗo Kan'aana o. Nde laana ka doyata, o wi ɓiɗɗo biyeteeɗo Kan'aana o, ar naat laana ka. On wi naatata laana ka. Mi yahan hayre mawnde anni to, mi ŋabboya hayre nde. Nden dandata kam e laana maaɗa ka. O wi ɓinngel am, hannde hayre nde dandataama. Mo naataali laana ka hannde fuu daɗata. Ɓiɗɗo o sali, ɓiɗɗo o yehi naatoy laana ka, laana ka yu'i. Ɓiɗɗo o yehi ŋabboy hayre nde, wi yahan to hayre nde dandata ɗum, o wi hayre nde dandataama. Ɓiɗɗo o sali ŋabboy hayre nde. Nde ɓiɗɗo o ŋabbi hayre nde, ndiyam ɗam moɗi hayre nde, faa nanngi koyɗe ɓiɗɗo o, nanngi becce mum, nanngi daande mum. Yurmeende ɓiɗɗo nanngi jinnaaɗo o, ɗum woni annabi Nuuhu. Annabi Nuuhu wi laana ka dogana to ɓiɗɗo o woni to wato yoolaade. Laana ka dogani toon. Nde laana ka yottotoo nde, tawi kanko annabi Nuuhu o, ndiyam yooli ɓiɗɗo o, wempeƴere ndiyam ɓami ɓiɗɗo o, ɗum woni Kan'aana o weddii mo to, wi aan e ɓiɗɗo o, juuɗe mon memondirta kasi. Laana ka doyi lebbi 6 ka fanndi, nde ka fanndunoo, yimɓe 80 ngonnoo e makko. Kulle ladde fuu, dewel e gorel ana ngonnoo heen. Yimɓe 80 ɓe, o feewnanii ɓe wuro, wuro ngo wiya Samanuna Qariya. Caggal muuɗum, ɓe fuu ɓe lutti Allah. Tafsiru Qur'aana waddi ɗum, histoire waddi ɗum. Ɓe fuu ɓe lutti Allah. Ɗo ɓe lutti Allah ɗo, henndu naati e maɓɓe, ɓe fuu ɓe njoolike, ɓe kalkaa, ɓe fuu ɓe maayi. Hay gooto heen daɗay, yaltay. Jaga ɓiɓɓe taton ɓe njalti, ɓe ngoni baaba tagore ɗimmore. Ɗum woni en wooduɓe hannde ɓe fuu, tuubakooɓe woɗeeɓe e aaraaɓe, alyahuudi e annasaara e men enen ɓaleeɓe. Sahara occidental e oriental, Afrique centrale e Afrique de l'Ouest, e fuu e ɓee ɗo taton ɓe njalti. Ɗum woni Haam, o ɓaleeɓe iwi mum. On fuu oɗon anndi to defte. Haam kañum jibini ɓiɗɗo biyeteeɗo Misira. Ɗum woni leydi Égypte to nana toon to. Wuro wiyeteengo Misira ngo, neɗɗo ngo inndira, taani annabi Nuuhu ngo inndira. On wiyetee Misira bun Haam. Misira o, wuro ngo inndiraamo, toon binndi puɗɗi, toon jannde fuɗɗi ɗo Misira o. To Misira ko hoɗi, wuro ngo ko hoɗi, 3000 avant Jésus-Christ. Duuɓi 3000, ɗum adori jibineede annabi Iisa. Ɗum woni wuro Misira ngo. Nde wuro ngo hoɗi, Sambam, jooni jooni mi feccante no yimɓe ɓe peccori. Sabi aan a jaɓi pene amin ɗe. Anndi mi haalani on e kasetiiji am keewɗi, mbiimi pene joyi ana e aduna, mo jaɓay ɗe fuu hawrata e aduna. So wonaa njaɓaa ɗen pene, so nanaa albarka. Pene rewɓe, pene cukaloy, pene amin minen ñaagotooɓe, e pene laamu, e pene jinnaaɓe ma, ɗum woni saaraaɓe ma, rimɓe ma. Ƴeew, debbo ma, aan ñamminta, aan holtinta, caggal ma waalata. Ka gorko fuu mo worɓe ɓuri hulde, so a yehii galle mum to a tawan o debbo mum ɓuri yawaade. Ƴeew, so batu ana bate e wuro, noddoyee kaari, maani. So tawi jawdi ana fecce, noddoyee kaari. Noddoye maani, minen mbiyata maani, Fuuta wiyata kaari. Kala ko watte e wuro watta caggal ma, so jam, so jamɗe. Ka, so a warti ga ley galle ma ga seeɗa seeɗa fuu, so aan e debbo ma on kaɓi, a nanan debbo ma o ana yenna. He, he, boyo. Hoɗum anndirmaami? Gilla ɓamɗa kam dewgal njaaymi banda men. Gilla ɓamɗa kam dewgal keetumi caggal. Aan jayɗo bandam en e bandum en o, woyo, he, he. Aan e hoore maaɗa ka aɗa anndi ɗum pene. Worɓe ana kula debbo ma ana suusu ma, ɗum pene noon. Ka ɗum pene jaɓeteeɗo de. Aan ñamminta, aan yernata caggal ndaɗɗudi ma waalata, ana yawi ma. Ɗum pene jaɓeteeɗo noon. Sa jaɓay pene debbo ma tan a waalan aɗa diwa tataji jamma aɗa nannge. Omo waali ɗo hanki. Kaari e ma moƴƴo. Jamde pene debbo muɗum ɓuri wiyeede i. Sa jaɓay pene debbo ma tan a jaɓoyen pene debbo janano. E pene homo kati ɓinngel ma. Hay so yii ɓii persi tan na fijira huunde. Ɓinngel maaɗa ngel aran. Doga saama dow koyɗe ma. Ba? Ba? A soɗanta kam hono ko ngel to cukalel fijirta ko? Kanko annda o to baabun président noon. Ba makko anndi. Saɗa jogii du a soɗan. Sabi aan ne nde a cukalel nde. Won jaɓunooɗo pene maaɗa ɗe de. Sa jaɓay pene sukaaɓe nde ɓe sukaaɓe nde. So ɓe mawni ɓe njurmotaako ma an mawɗo o. Kanko annda o to baamum président. Pene goɗɗe ɗe yo pene amin minen ñaagotooɓe. Mi wallataama ndaartude. So a walaa huunde haajam walaa e ma. Wakkati ndaartata suba, a finan subaka naata ladde. Aɗa ndaara warde hoore ma. Pullo aan e yurmeende. Aan e toɓo. Pullo, aan e nguli mbonki, aan e jaangol bonngol. Pina gilla subaka law, naata ladde Allah jeereende. Aɗa daji, minen mbiyata aɗa humiti. Aɗa ndaara ko nguurnirta yummiragel ma e baabiragel ma. Wakkati mo ndaartata huunde o, min anndaama, hay to njeyɗa min annda. Sa salmini min, min kunca juuɗe amin. Mbiya, a fof pullo mbaɗɗa. Min njaha e haaje. So min nani a dañi huunde tan, min ndoga, min ngara, min ngaɗa wutteeji amin paasaaɗi, dollokaaji amin paasaaɗi hakkunde galle ma. Ngarta tawa miɗen puttini. Fay min njalata. Wallahi, sa hokkay kam hannde en kaɓa. Sa hokkay kam hannde, aduna o fof nandan. E min ngara miɗen nduka. Tan mbiya, he, bisimilla Bambaɗo. Bisimilla Bambaɗo. Itta jawdi maɗa ndi dokka min anndi. Aan e hoore ma ka aɗa anndi ɗum wona goonga. Mi wallay ma ndaartude. Mi annda to kemɗa jawdi maɗa ndi. Nde ndaartata nde mi wallay ma. Sa hokkay kam jawdi maɗa ndi en kaɓan. Anndi ka mi tooñima. Ka ɗum pene jaɓeteeɗe de. Hono ko neɗɗo dimbata lacciri e kasam, hono ko neɗɗo yarata kasam so ɓama horde nde, minen mbiyata galmaare. So ndimba lacciri e kosam so ɓooɓa ko. Wona hono ana wuli noon, lacciri e kosam wula. Ka nde njarata fof a dimban horde nde, ŋaaɓa hunuko ma mbeddoɗa toon. Faa yaada noon, faa kosam ɗam e lacciri ndi yaada noon. Hono ko kuloton min, minen ŋeeyɓe ko, Samba Gangi, ɗum gacce tan. Onon on mbi oɗon cuusi, onon mbi oɗon kula gacce, minen min mbi miɗen cuusi gacce. Hay huunde seernda ñama kala e dimo so wona gacce ɗe tan. Pene jinnaaɗo ma, pene mum e goonga mum fuu yo goonga ma an ka. Sa jaɓay haala mum tan, so saami e ma a helan, sa saami e mum a helan. E kañum e pene laamu, ɓuraama yumma ɓeɗa, ɓuraama baaba, ɓuraama baaba. Ka so wiima ngaɗa nde ɗo huunde, sa jaɓay tan, hoynete hakkunde banda en. Batte laamu o noon, so tini laamu o ittaama ma ko suusa tawde ma ladde, o ɓuraama cuusal, o ɓuraama jaambaraagal. Teddungal laamu o, o hoynirma. Kamɓe Annabi Nuuhu, ɓiɓɓe makko taton ɓe. Sam o Aarabeeɓe njalti mum. Sam o Indi en njalti mum. Sam o Fulɓe njalti mum. Sam o Safalɓe njalti mum. Yafas, subhanallah. Yafas o Safalɓe njalti mum. O Burdaɓe njalti mum. O woni Yafas o. O Alyahuudiyankooɓe njalti mum, o Annasara en njalti mum. Nden wi'a ɓe lamndi yoga e histoire, historien en gorko biyeteeɗo Cheikh Anta Diop. Ɓe mbi aan a wi'i Fulɓe e kañum e Inde njeyda. Fulɓe e Inde ɓe njalti. Ɗum woni yimɓe welɓe daaɗe, jeyaaɓe Pakistan, yimooɓe welɓe daaɗe, moƴƴuɓe mbaadi sanne sanne. Ɓe mbi aan a wi'i Fulɓe e Inde ɓe njalti, hono Pullo yaltiri e Inde? Ɓe ngaldaa haala, ɓe ngaldaa ɗemngal. Minen ni haalaaji mooɗon ɓaleeɓe kaaleteeɗi to mon ɗi, min anndaa to ɗi puɗɗi, min njaay ɗi e dewte. Hoto haalaaji mon ɗi puɗɗi? Sabi minen haalaaji amin ɗi dewte njippi. Annabaaɓe ndokki en wiya njanngen, mbinndaama Misira, mbinndaama, njanngaama, faamaama. Onon haalaaji mon ɗi min anndaa to ɗi puɗɗi. Hono ɗi puɗɗiri? O jali. O wi haala wonaa dewtere jippini haala. Haala ɗo fuɗɗi, wonaa no cikkirton ni. Allah jippini dewtere wi kaale e kaaɗo a haala. Wonaa noon dewtere fuɗɗiri. Kono ko won wiiɓe kasin annabi Adama ɗeɗɗa. So looƴi haalaaji ɗi fof njalti. O wi wonaa to fof haala fuɗi. Ɓe ngaɗi examen, won yoga e historien en kaali. Ɗum woni fillotooɓe taarih. Ɓe mbi'i taarih woni e Pulaar hono ko wiyetee njaaki. Njaaki neɗɗo. Won wiiɓe sooro maha, ɗum woni kuɓeeje. Wuro mahi huɓeere, nde ɓe mahi, ɓe ɓami, ɓe maha, faa sooro ngo toowi. Nde sooro ngo toowi nde, ngo wurji. Nde sooro ngo yettinoo ɗo haa ko wurji nde, jama o fuu wulli. Gullaali jama o, ɓe njaari funnaange, ɓe njaari hiirnaange, ɗon haala itta. Nanondirɓe haalaaji ɗe fuu ɗon haala itta. Ɓe mbii haala ittaama e kolce puccu. Ɓe mbii haala ittaama, won cukalel tawaama ana fijira jamɗe mum ladde. Cukalel ngel ana honkondira jamɗe ɗe. Ko honkondirta jamɗe ɗe ko ana ñemmina ɗum. Seek Anta Diop wii wonaa ɗo haala fuɗɗi. Seek Anta Diop wii haala. Sa ɓami ɓi pullo, a ɓami ɓi soŋanke, ɗum woni ɓi armaajo na ɓi soŋanke, ɗum woni haa kaalo koyro boroore tan. A ɓami ɓi burdaami, a ɓami ɓi bawleejo, a ɓami ɓi jolfo, a ɓami ɓi ŋoocinke. Yimɓe ɓe ngaldaa leñi, ngaldaa siini. So a waɗii ɓe ɗo e suudu, tawa ɓe fuu ɓe cukoloy pamaroy, eɓe muyna. Tawi ɓe fuu ɓe puɗɗaali haala, ɓe ngalaa hakkillaaji. Aɗa ñammina ɓe toon, kamɓe tan e Allah ngoni toon, kanko e cukoloy ko. Aɗa yarna ɓe toon, aɗa holla ɓe toon golleeji ka a haalanaali ɓe fay konngol gootu. Aɗa yoppi ɓe toon ley suudu kamɓe tan. Faa ɓe mawni, ɓe keɓi hakkilleeji. Nde ɓe mawni fuu, a tawan eɓe njogii konngol no ɓe paamondira ko walda e konngol ngol ɓe tawri baaba maɓɓe ngol. Ɗo haala fuɗɗi. Nde sukaaɓe mawni kaalanaaka huunde fuu, keɓan no paamondira e koye mum. Sinno tawiino konngol ko janngaa noon, tawan wonaa Senegal tan haalata jolfe. Tawan wonaa Moosi tan, tawan wonaa Burkina tan haalata Moosinkoore. Tawan wonaa Mali tan haalata koyro boroore, tawan wonaa Seɓɓe tan kaalata Sarakulleere. Haala ɗo yimɓe ngondi fuu, bannge mo keetuɗaa fuu, ɓe ngonduɗaa ɓe tawan aɗa nanondira e muɗum haala. Finde muɗum a yiyan njibinaa ɓiya e leydi ndi na haalata konngol maaɗa. Aɗa fiya ɓiya o, aɗa wiya so wonaa ɓiya o ekkito haala maaɗa ka sembe sembe. Haala ka o tawi e leydi ka, o waawan ɗum waajib. Won gooto e balloowo Fulɓe winndude, mawɗo e banngal leydi meɗen Senegal, omo wiyee Muurtuɗo Samba Diop. O woni Abdoulaye Samba Diop. Muurtuɗo Samba Diop, o woni Mamadou Samba Diop. Omo jogii miñiraaɗo gorko ne wiyee Abdoulaye Samba Diop. Kanko Muurtuɗo o, o hokki kam finde, sabi kanko noppi ɗi yo paaɗuɗi ɗo. Hannde o nanata ka sa winndi omo jannga. Muurtuɗo hokki kam heen haala gooto, o wi kam, Boakary, fam ɓeydana e haala maaɗa ka. Ko anndirta ko oɗo winndi ko, Seek Anta Diop winndi ko, wi haala mo kodduɗaa fuu o tan paamondirta haala, on keɓan haala ko kaaldon tawa on njannginaaka ko. Ko anndirta ɗum yo goonga, fami ɓeydana heen, hono ko wiyetee o yo muumo, muumo ko, muumo yo pene noon, muumo walaa noon. Ɗum woni hono ko mbiyatmi on e kasetiji am, saɗa yaada e muumo, sa yi o dogi, yaade. Sa yahay tan ko riiwi mo ko tawete ɗum. Muumo nanata, yiiran yitere mum. Fuutankooɓe mbii, bumɗo finata, immoto tan. Ndeen o wii muumo wala. Ɗemngal ngal fay huunde wala e ɗemngal muumo. Ɗemngal muɗum ñawaayi, bonayi. Sa a nani muumo, muumo. Muumo, noppi ɗi njulata. So noppi ɗi njuli, nanataa huunde ana dilla, sako ekkitoo waawde haalde huunde nde. Ɗemngal ngal ana selli, ka noppi ɗi cella. So noppi ɗi njulaama, joomum nanaali huunde ana dilla, joomum waawataa haalde. Ko tawi korotoɗaa ɗum neɗɗo jibinte faa mawna, faa fuɗɗa waawde ɗemngal tawri baamum ngal. Hono no muurtuɗo Samba Diop e ngori ni. So waawi ɗemngal ngal, so noppi ɗi mboni, waawataa haala ngokka kasi. So wanaa haala ka nanannoo ka, ka sana yiya binndi, ko mbinnduɗaa fana waawi ekkitaade haalde. Samba Gange, mbiyana kam Amadou Adama Gange. Miɗa juuroo ɗum, miɗa salmina ɗum. Sabi kanko ne omo jeyaa e rimɓe industriel ɓe, fulɓe industriel en ɓe. Mbiyana kam Amadou mo fenataa, hulataa, haɗataa, fiirtataa aadi Allah. Ñeegaaki, ñaagaaki, ñamlaaki bannuɓe, ñanngitaaki e ñamakala ene ñaagotooɓe. Mbiyana kam Amadou Adama Gange, mbiya Seydi Gange. Jooni mi waylitii leeɓol ngol, ɗo yo juurgal makko noon. So Amadou ɓettike hakkunde e banndum en, so rewɓe ɓe njii mo, mbiya mo sagam tan tawa Amadou Adama Gange, sagam tawa o gora. So minen ñaagotooɓe min njii mo, min mbiya sagam tawa o dimo. Ƴeew kamɓe fulɓe ɓe, nde ɓe iwnoo Pakistan, ɓe nootitii Empire Misira. Oon sahaa Firawna laaminoo. Firawna en ɓe ɓe keewi. Firawna cakkito o mo Annabi Muusa hawri zamanu o. O ɓe nootitii laamu mum. Annabi Muusa yi'i kamɓe fulɓe ɓe no ɓe poti moƴƴude mbaadi e no ɓe poti welde yiide. Annabi Muusa yi'i, kanko Firawna o, o yiɗi resde e fulɓe ɓe, waɗde suudu e maɓɓe. O ñaagi fulɓe ɓe. Fulɓe ɓe ndokka mo banndum en debbo. Samba. O wi kanko Firawna o, fulɓe ɓe ndokka mo ɓiɓɓe muɗumen rewɓe, o resa ɓiɓɓe rewɓe ɓe. Mbele ƴiiƴam maɓɓe ana hawra sawo. Fulɓe mbi ndokkata. Sabi Firawna ana resi banndum debbo tigi. Ɓe njaɓaay. Nden Firawna waɗi ɓe hono ko wiyetee embargo. Wii so ɓe calike. Nden kamɓe fulɓe ɓe, kamɓe Firawna, Samba, Samba. Jooni ɓe mbii kam waktu o ɓadike. Kamɓe fulɓe ɓe tan, ko woni ko mbakkilanɓe tan fulɓe ɓe, ko haɗi fulɓe hannde, hannde o waɗde avancé yo geɗel gootel ngel. Sabi fade men ɓamtoyde kasete ɗiɗo o, e feccude fulɓe, e hoto ɓe njaari, e hono ɓe njaltiri, e hono ɓe puɗɗori. Ko mawɓe men fulɓe mbaaji fulɓe ɓe, sabi mi yehi Niger, mi yehi e denndangal leyɗe ɗe fof. Ko ɓuri fuu ronkeede fulɓe ɓe tan hannde ko kawral. So fulɓe kawri, ko ɓe ndaartata ko fuu ma ɓe kem. So fulɓe kawri, ko ɓe ndaartata ko fuu ma ɓe njotta ɗum, ɓe njiya ɗum yitere. Sabi ko sifetee e dimo ko, ɗum woni tagu pullo. Hokkitirde, rokkitirde, gilla hebbinay jawdi. Siinde so wonaa wona dokko gilla hebbinay. E kañum e yiide huunde so hula dogude, wiya dogata maayde abada, sabi so dogi jalete, ɗum woni tagu pullo. E kañum e tiimde ñaamdu, hersa gaynude, minen mbiyata yaago timminde. Ñaama seeɗa tan, immo wiya mi haari. Wiye ñaam, wiya mi haari. Ɗum woni tagu pullo. Sa hokki ɗum daago, so yottike yo koɗo, jooɗoto sera daago ngo to, jaɓata jooɗaade hakkunde daago ngo. Ka so ɓooyi seeɗa tan, ɓodan warde faa heɓa hakkunde daago ngo. Ɗum saabi so pullo ana wiye, ɓe ciinan sona ɓe teeta wuro ngo. Ɗum saabi so pullo ana wiye koɗo beete, joom wuro hakkunde naange. Kamɓe fulɓe ɓe cali Firawna. Nde ɓe cali Firawna, Sorena ba min pulla hem jeyi, sorena haba. Ɓe ngaɗi jonge na haba, pulla hem jeyi jonge na haba. Ɓe ngaɗi tuguru na haba, pulla hem jeyi tuguru na haba. E pullo jom sewre funa hoɗene sorena haba. O wi njoola Allah bonni yoorare e nane, o wi ɓi imani ɓurɗo waɗete misikine. O wi njoola Allah bonni yoorare e nane, o ɓi holta hoole waɗete e bonno. O ɓi arɗo laaɓa ka fiyata mawɓe nane. Sorena ba min pulla hem jeyi, sorena haba. Ɓe ngaɗi jonge na haba, pulla hem jeyi jonge na haba. Ɓe ngaɗi tuguru na haba, pulla hem jeyi tuguru na haba. Ɓe ngaɗi moosi na haba, pulla hem jeyi moosi na haba. Pullo jom sewre funa hoɗene sorena haba. Allahu akbar. Banndiraaɓe, njaaforon seego, Allah sago, Allah sago. Oɗo jimɗo ɗo jooni o inna Baaba Kulbali. O mbimi on walli pulaaku, jingani pulaaku, nguurndam makko fof o wi so wonaa pulaaku yaara yeeso tan. So neɗɗo wuuri anndaaka, so maayi woyataake. Samba Samba en continue ɗo yo soore. Ɗo won ɗo yimanno naane ɗo ngoppuɗen jooni ɗo. Soore, ɓiɓɓe fulɓe koɗanteno soore. Gorko biyeteɗo Idrissa Wuydi Njobbo Eggudu Maliki Seega Sambo. Hiima Sambo, Seega Sambo, Arsike Sambo. Dewtere makko timmi ɗo jooni. E zamane Idrissa Wuydi Njobbo Eggudu Maliki Seega Sambo o gorko kaɓeteneɗo sanne, sanne, sanne. Ñeeñɓe makko piyanannomo ɗo, eɓe mbiya sukaaɓe pina pijira mbaaldi, mawɓe pina pijira kore boɗeje. Doro boɗeje, kore boɗeje ɗe ɗum doro noon, o juulata. O wi Samba Sada Yero ɗo, o wi jambal fayida dina Yero ɗo. E ŋana ubi ñondo, o Abidjan ŋana ubi ñondo. E ŋana ubi ñondo, so Burkina ŋana ubi ñondo. O wi Samba Sada Yero, o wi jambal fayida dina Yero, Samba Gesel Maro dina Yero ɗo. Banndiraaɓe, njaafoɗon seeɗa. En ɓamtii sifaaji fulɓe. En mbi'i Firawna yi'i mawɗo fulɓe. Mawɗo fulɓe o, omo wi'ee Jeeri Hisirini. O fulɓe ɓe iwdi enda, o woni mawɗo fulɓe, kanko ardii fulɓe ɓe. Haa ɓe ngardi Misira, Firawna wi'i Jeeri Hisirini, omo yiɗi Jeeri Hisirini rokka mo ɓiyum debbo o resa. Jeeri Hisirini jaɓaay. Jeeri Hisirini wi'i Firawna hokketaake ɓiɗɗo debbo pullo. Sabi Firawna, ɓe Qibɗinkooɓe noon, kamɓe ɓe ndesa banndiraaɓe maɓɓe rewɓe. Kamɓe ɓe fulɓe njaɓata ndin aadi. Ndeen Firawna waɗi mo embargo. Wi ndeen so tawiino o jaɓaay, huunde makko soodetaake e leydi ndi, sottetaake e leydi ndi. Oon wakkati tawi fulɓe ñaamataano teewu nayi. Kanko Jeeri Hisirini o, innde makko ana heddii e nder fulɓe faa hannde, nde wonnoo fulɓe ana njinnoo maamiraaɓe muɗumen keyi. Ɓe njiɗaa innde maamiraaɗo nde majja. Ɗum saabi hono ko neɗɗo jibinta ɓiyum, inndira baamum. Faa hannde so a jammii pullo, anndi jalluɓe ngoni hammadi en fulɓe. So a jammii pullo, a wi'a mo Jallo Jeeri. Ɗum Jeeri Hisirini o noon, mamma fulɓe kiiɗɗo o. So a yehii Fuuta, so fulɓe ngoɗɗoyke ley ladde, nana wi'ee ɓee yo fulɓe Jeeri noon. Ɗum fuu yo Jeeri Hisirini mo fulɓe, ardinooɗo fulɓe Misira. Mawɗo fulɓe, kanko joginoo gannde fulɓe nayeeje kiiɗɗe ɗe fuu. Ɗum Jeeri Hisirini o woni no inndirte. So a yehii Maasina, so a woɗɗike e ley ladde, so a wartii, neɗɗo lamndike mo, "Hoto njaanoɗaa hannde?" A nanan o wi'a, "Faa ley ladde Alla jeereende ngonnoomi." Ɗum fuu yo maandaa Jeeri Hisirini o. So a naati Burkina Faso, a lamndike, so ɓe ndarni fijirde fuu, a nanan fulɓe boobala so ɓe njima, fulɓe rewɓe ɓe ndaro oo ga bannge, fulɓe worɓe ɓe ndaro oo to bannge, heddo eɓe poɓɓa eɓe njima. Ɓee to ana ngama arde, ɓee ga ana ngama faade e maɓɓe. Ɓe pewndiri ɓe, eɓe njima. Eɓe mbiya, "Jeeri naana, Alla baawɗo jeeriyel jeeri." Ɗum fuu yo maandaa Jeeri Hisirini o, mamma fulɓe, mo fulɓe ɓe ndewnoo e caggal muɗum o. Ɗoon wiyetee Jeeri Hisirini. So a yehii burgu, ley burgu menga menga, so sukaaɓe ana pija ley ndiyam, so ɓe njalta, so ɓe njiɗi ardondirde ga sella ga, ɓe mbiya, "Njehen jeeri." Ɗum woni so a naati ley mbundi mbundi Maasina, keɓen jeeri. Ɗum fuu yo maandaa Jeeri Hisirini o, o wonnoo mamma fulɓe. Ndeen fulɓe ñaamataano teewu nagge. Jeeri Hisirini o, ɓe keɓi caɗeele. Nayi ɗi tan ɓe njeeyatnoo, so ɓe cootti nayi ɗi, ɓe keɓa jawdi ndi ɓe nguurda, ɓe cooda heen ko ɓe coodata fof. Faa hannde eɗen anndi ɗo ngonɗen hannde ɗo, pullo hirsataa nagge ɓeynge ñaama so nge selli. Kaa ana jaɓa soottude ɗum ñaama jawdi ndi. Ndeen fulɓe ñaamataano teewu nagge. Ana heddii faa hannde to leyɗe Inde to, Inde en ɓe njaɓataa ñaamde teewu nagge. So a lamndike Inde en, anndi Inde en ana fayi ɗo Paris ɗo ngonɗen hannde. So a yii Inde gooto, a lamndike mo hoɗum woni maandaa Inde, joomum nanngan endu mum wiya enɗam, fedde maɓɓe enɗam ɗum. Enɗam ɗum ɓe inndiri leñol maɓɓe ngol. Ɗum so on njii Inde en, so on lamndike ɗum e ley haala maɓɓe walla so ɓe nana Faransi, so a lamndike joomum hoɗum firti Inde, so tawi joomum yo jannguɗo tan, joomum nanngan endu muɗum wiya fedde enɗam. Ndeen, so tawi wonaa Inde kasi njiɗɗa, a faamaali haalaaji kaala, miɗa waawi ƴeewde deftere mbiimaami nde, ƴeewa l'origine égyptienne de Peul en, njannga ɗum ƴeewa. Dewte fulɓe ana keewi, ka kayre wonde tinɗen jooni, miɗo sifo sifa mum Boubacary Moussa Lam en, kañum en mbinndi. Koni. Ɗo noddi tooroɗo mo torrata fay e gooto, tooñata fay e gooto. Toletaake kasi mi wiya mi waawa. Adama Ousmane Diawel, Ba Mamoy Diawo Dia. Diawo Dalle Birama. Yettaade galle Oumar Ousmane Diawel e Boakary Ousmane Diawel. Yettaade galle Abou Samba Ndiaye. Ngendoori. Fuu nanan en njiidi, inchallahu, iza arada Allahu. Samba Sada albarka. Samba mo fenata, hulata, haɗata, firtata aadi Allah. Samba albarka. O jiɗaaɗo meɗen no, njawonni meɗen no, njawonni meɗen no. O jiɗaaɗo meɗen, o korsinaaɗo meɗen, o juɗɗo balɗe meɗen no, njawonni meɗen. Koni inna baaba, ngurdam ma yaaru yeeso. Anndi mi haalaniima, mbiimi sa fiiri debbo ma batte omo boni mbaadi, so woyi ɓeydike koy. Samba daɗɗo banndum en wona ñoraade tuuba muɗum de. So ñalla ana doga. Dawɗo fof no maani ndaarti Samba Gannge. Waɗa galle, hoɓɓe sabi Allah naata, ñaama, ñaaƴa, njara, njala, njeewta, njalta, mbiya albarka. So heɓay ni noon waɗa honno min ngattani. Welno junngo mum. Ɗo waali fof wiya njaatigi albarka. Ɓe mbi fowru janngo aɗa duroya baali. Ndu waali e ndu woya. Haa ɓe mbi fowru aɗa suusi Allah. Ndokkiɗa baali wuro aɗa waynoya ngoya. Oy wona ɗum ngoyanmi koy. Ɓe mbi hoɗum ngoyata, oy naafiki en jaɓata. Nde weetata beete fof e bonnanan kam. Kamɓe fulɓe ɓe, ɓe kawrali e makko, ɓe peri, ɓe koɗi nokku tulde mawnde. Tulde mawnde ɓe koɗi ɗo. Ɓe ngoni ɗon eɓe ne'a daabaaji maɓɓe faa bani Israa'iilankooɓe tawi ɓe ɗo. Bani Israa'iilankooɓe mbi'e njii no ɓe poti anndude daaba e jawdi. Bani Israa'iilankooɓe ñaagiiɓe mbi ana njiɗi wondude e maɓɓe. Kodda e maɓɓe, ɓe njanngina ɓiɓɓe muɗum en no nayi ne'irte. No nayi, no daabaaji ne'irte. Ɓe njaɓi. Ɓeen itti yimɓe 300 ndokki ɓe. Eɓe njanngina ɗum en pulaar, eɓe njanngina ɗum en jawdi, eɓe njanngina ɗum en nayi, eɓe njanngina ɗum hono daaba mardete. Ɗum en ngaran ngaɗoyen ɗum e kaseti goɗɗo Samba Sarr, ɗum woni jirlo jirloɗe nagge. Hoɗum nagge nafata? Anndi nagge fof, wona nagge tan, daaba fof. Ɗum mi haalino ɗum, gorko gooto wii kañum jaɓata ɗum yo koddirooje Allah no. Mbimi on daaba ɗum woni sa yii mbaalu walla mbeewa walla ko woni fof, so daaba kirseteeɗo ɗum. A yii o rawni far, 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 far. Toɓɓere raneere wootere waɗi ɗo goddol ɗo laɓi ki lelotooɗo. Toɓɓere woɗeere. Neɗɗo fuu kirsuɗo on daaba naange nge mutata e mum. Joomum jaaƴoyto laakara. Ɗin ɗon daabaaji woni ɗi kirsetaake, ittetaake koro. Ko wiyetee koddirooje Allah ko goonga, ka won ko wi'a patti ko mawɓe meɗen njoofi en. Sa waɗi ɗum tan a yiiran yitere ma, anndan Allah hoddiri saabi so kirsuɗa. So wona Allah hoddiri ma yiɗa hirsata daaba o. Sa a yii daaba toɓɓere wootere woɗeere waɗi e bannge wirngo muɗum ñaamo. Toɓɓere wootere waɗi e bannge wirngo muɗum nano. Toɓɓe ɗe pewnodiri, neɗɗo fuu marɗo on ɗon daaba. Joomum baajol leydi, minen mbiyata ɓoggol leydi, kañum laatoto sababu joomum. Daaba fuu mo njiiɗa, ƴeew so a yii kasin daaba yirlo yirloode, yirlo yirloode woni leeɓi pirlotooɗi gaɗooji e daaba ɗi. Sa yii yirlo yirloode waɗi dow ɓernde daaba, so ɗum puccu, so ɗum mbeewa, so ɗum nagge, so ɗum mbaalu. Neɗɗo fuu coɗɗo on ɗon daaba a seerata e ɓernde woyoore, abada faa ɗo kaaɗɗa, abada a seerata e ɓernde mettunde. Sa soodi daaba kasin, sa yii toɓɓere wootere woɗeere waɗi hakkunde hinere e tonndu. Neɗɗo fuu marɗo on ɗon daaba a seerata e woyde abada. So tawi a ɓami daaba, a yii jirlo jirlo ɗiɗi. Yirlo yirloode wootere nde waɗi ga sera wirngo, bannge ñaamo, wootere nde waɗi ga sera wirngo, bannge nano. Ɗe ciirtike, ɗe kucci dow. Neɗɗo fuu ɗum coɗɗo on ɗon daaba. Debbo mum ɓooyata jooɗo reynde jooni jooni sanco. Gorko o maaya, Allah dande sare mum. Sa yii daaba bannge mum ñaamo dow caggal mum to. Yirlo yirloode waɗi nde siirtike nde heeɗi yaari caggal. Nden ɗon yirlo yirloode, on ɗon daaba a ñaamata mo, kulle ladde njanata e makko mbara mo. Ɗum sifaaji muɗum ana keewi, ma en ngar ngaɗen anndal mum. Samba, Samba. E Allahu kibaru adunaaru sakiraaɓe nane. Muɗo mbaajo waaju aduna. Adunaaru ka heddata ko de. Kandirton aduna heddata ko darira karayo leloton. Ko handirton aduna heddata ko kalanɗo fu yo deƴƴiniɗo. Oyi Allahu kibaru adunaaru sakiraaɓe nane. Muɗo mbaajo waaju aduna. Adunaaru ka heddata ko de. Kulbal a jaaraama. Nden kamɓe fulɓe ɓe, ɓe njanngini bani Israa'ilankooɓe no daaba marde. Ɓe njanngi bani Israa'ilankooɓe sifaaji annde keewɗe. Hono no anndirta jooni ndunngu garoowo o, ƴiiwoonde ana toɓa walla toɓata? Alla anndi. Mbiya noon kam Ceerno Ousmane Diallo e Sira Diallo en, banndiraaɓe fulɓe, Samba Samba, ɓe njowtuɗon fof miɗo jowta. Kañum ne mi nani wi'aama e nuyle pulaaku jeyaa. Kañum ne mi nani wi'aama yo jinngonoowo fulɓe, kaɓontooɗo fulɓe, jiɗɗo fulɓe njaara yeeso. Jimanteeɗo fulɓe, jiɗɗo pulaaku waɗa awansi. Neɗɗo fof jiɗɗo fulɓe fof miɗen ngaɗi ɗum supporté minen ne. Mbiyon miɗo jawta ceerno mo Allah seerni ɗum e ɓiɓɓe fulɓe, danni ɗum banndiraaɓe muɗum, miɗo jawta ɗum sanne. Kamɓe fulɓe ɓe, ɓe ngoni toon faa Allah waddi Annabi Muusa. Annabi Muusa yi'i ɓe, kamɓe bani Israa'ilankooɓe ɓe, ɓe mbii fulɓe ɓe, annabaajo gooto yalti e leñol amin. Njehee ƴeewanoyee min mo. Onon ɓuri min anndude ko woni Allankaaku. Sabi ndeen fulɓe ɓe ana ndewannoo suudu, eɓe ndewannoo leggal, eɓe mbiya ɗum, eɓe ndewannoo ngaari kaŋŋe ya, eɓe mbiyannoo ɗum tooru, tooro. Tooro, tooro o, noon ɓe mbiyannoo ngaari ndi. Wanaa ngaari ndi Haamaana en ndewannoo ni de. Ngaari Haamaana en ndi bannge, kamɓe ne ngaari maɓɓe ndi bannge. Won fulɓe rewannooɓe naange ndeen. Ɓee ɗoo fulɓe, ɓe ndewannoo ngaari, eɓe mbiya ɗum tooro. On tooro o heddi e fulɓe faa jooni. Ko wanaa Allah fuu tooru fulɓe mbiyata. Kala ko rewetee ko wanaa Allah fuu tooru ɓe mbiyata. Ɗum heddii e meeɗen faa hannde, so a yehii to hiirnaange Fuuta Tooro, nana mbiya ɓee yo fulɓe Fuuta Tooro, ɓee yo fulɓe toorankooɓe, ɓee yo fulɓe tooro, tooro, tooro. Maandaa tooru ɓe ndewannoo, ngaari maɓɓe ndewannoo ndi wiyeteenoo tooro. E nokku suudu maɓɓe ɓe mahi ɗum, ɓe mbiya ɗum Fuutu. Ndeen kamɓe fulɓe ɓe, o wii bani Israa'ilankooɓe ɓe mbii, "Njehee ƴeewanoyee min so Annabi Muusa yo annabi goonga." Ɓe njehi ɓe ƴeewoyi Annabi Muusa, ɓe tawi Annabi Muusa yo annabaajo haqiiqa. Ɓe fuu ɓe njaɓi, ɓe njokki diina makko ka. Annabi Muusa o nji'i no o waddi e Firawna. Ɗum yaltiniino kasitiiji mum ɓettade. Faa Allah waɗi ɓe njoli maayo ngo, Firawna yoolike, heddike e maayo ngo. Firawna faa jooni omo waɗa e weer, o iraaka, ɗum woni o ubbaaka ley leydi noon. Misira to o woni. Onon dawooɓe ɓe, on yaama tawa on nji'ii mo e weer to leyɗe Misira to, omo waɗa e weer, garɗo fuu yi'a mo. Janngoyooɓe toon ɓe ana njiya, e étudiant en e kañum e yimɓe men mawɓe seerenɓe jannguɓe ɓe fof ana njiya mo toon. Omo waɗa e weer faa hannde Firawna iraaka. Kanko Firawna o, o yoolike. Annabi Muusa e fulɓe e bani Israa'ilankooɓe, ɓe njehi faa ɓe njottii caggal maayo. O wii ɓe, "Bo jooni, bisimilla jooni, hay gooto mooɗon wata rewa ngaari kasin. Neɗɗo rewataa Allah, rewa huunde wonde kasin. Kelee tooruuji mooɗon ɗi ndewon Allah." Ɓe fuu ɓe njaɓi, kanko jeeri hisireeni o noon o yarlaaki sanne. O wii ɓe, "Haya jooni, goonga accee tooru, kono ɓamee tooru mon ndu njahon ndokkoyon Muusa, wata peccee ndu de." O iwi ɗon, o acci ɗon fulɓe ɓe, ɓe njaɓi, ɓe njaɓaay. O naati ɗon ley loowol mawngol, omo jogii wakkatiiji ɗi o rewata Allah. O yehi rewoyde Allah makko, fade makko warde o tawi ɓe ceendi ngaari ndi, ɓe coppi kaŋŋe o. Ɓe coppi kaŋŋe o, ɓe ceendi ngaari ndi, gooto fof ɓe ndokki ɗum ngeɗu mum. O warti kanko Jeeri Hisireeni o. O lamndii ɓe, o wi, "Hoto ngaari mon ndi woni?" Ɓe mbi, "Ngaari ndi ka min coppi ndi. Min ceendi ndi, gooto fof geɗal mum min ndokki ɗum. Aan ne ngeɗu ma ɗan." Nden kanko Jeeri Hisireeni o, o woyi. O wi, "Allahu akbar. Fulɓe, on ngaɗi ko boni. A yiɗo peccuɗo ngaari mooɗon nde. Abada on kawrata kasi, onon Fulɓe. Ɗum laatoto sababu faa on fuu ceeron, on nanondirta, on njiɗondirta kasin onon Fulɓe. On iwan ɗo, njahon to ɓuri woɗɗude e leyɗe hiirnaange. So on njehii to ɓuri woɗɗude e leyɗe hiirnaange, on koddoyan e ɓaleeɓe. Yimɓe ɓaleeɓe cuguli, faa on fuu mbaylitoɗon. On nanan wi'eede koye pulloy, on nanan wañeede e wajeede. Onon ne e ko'e mooɗon on kawrata. Ɗo ngarɗa e wuro fuu, a tawan onon e ko'e mooɗon kawraay. A tawan gooto fuu ana fewjana goɗɗo o bone e mooɗon. Onon e ɓaleeɓe ɓe on kawrata, ñande fuu haɓo woni hakkunde mon. Ɗum waɗi ko jokki e men enen Fulɓe faa hannde, sabi mi haalani on min Boakary Hammadou Farna, mi yiilike e pulaaku. So mi yehii Niger, Fulɓe Niger ɓe lamndoo kam. Boakary, e kori Fulɓe leydi mooɗon ɓe ana kawri? Minen ga, amin ga en nan, miɗen cippira e kawral de. So mi yehii Burkina Faso, ɓe mbiya kam noon. So mi yehii Mali, ɓe lamndoo kam ɗo. So mi yehii leyɗe Sénégal, ɓe lamndoo kam ɗum. So mi yehii Mauritanie, ɓe lamndoo kam ɗum. So mi yehii Guinée, so mi yehii Cameroun, ɓe lamndoo kam ɗum. Fay huunde haɗa e Fulɓe yaarude yeeso hannde so wonaa rafi kawral ngal. Ɗo njooɗiɗaa e batu fof, ƴeew ɓaleeɓe so ngaɗii batu, so gooto jammbike, ɓe njaltinan ɗum suudu baaba. Ƴeew aaraaɓe so ngaɗii batu, so gooto jammbike ɓe, ɓe njaltinan ɗum suudu baaba. Enen Fulɓe nokku fuu ɗo njaaɗa, a tawan gooto fof ana jooɗii bannge ana dawrana goɗɗo o bone. A tawan gooto fof ana jooɗii ana fewjana goɗɗo o mi yiɗaama. No mbonirtan, so wonaa ɗum, gorko ɓuraa pullo cuusal. Gorko ɓuraa pullo ganndal. Gorko ɓuraa pullo dokkal. Gorko ɓuraa pullo fay e huunde en ndaɗaaka so wonaa rafi kawral. Nden on Annabi Muusa, o wi Annabi Muusa waawaa haalande on wiide ngaari ndi ndokkon ɗum. Sabi o annabaajo Allah noon, so o wii on ndokkon mo ngaari ndi, on mbi'an o wonaa annabi, sabi annabaajo jootataa e jawdi. Nden ne annabaaɓe ko ndokkaa e jawdi fuu ñaamataa, ɓe nduppan. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kañum tan hokka. Ko hokka e jawdi Beytel Maali fuu, wi'a watta e Beytel. Ko hokka e jawdi keefeero fuu, waɗa Beytel Maali, juulɓe naftoroo. Ɗum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kañum hokka ɗum. Nden kanko, kamɓe Fulɓe ɓe, o wi Bani Israilankooɓe, onon du on keɓan caɗeele mawɗe. O yehi e ley hayre Ɗuuri Siinina. Min keɓi kaseti goɗɗo ni, ana sifoo sifaaji Ɗuuri Siinina, kono dewtere timmi ɗo jooni nde ɗum haalaani ɗum. Ɗum woni dewtere gorko meɗen gooto ana wiyee Ceerno Saalifu Jallo, omo jeyaa to Deekole Tariije. O fillike haala ka e ley kaseti radio Lagine. Ka minen, dewtere min tiimi ɗo nde, seeɗa tan, geɗe seeɗa woni ko seendi hakkunde fillaaji amin ɗi. Ɗum woni hono ko o janngi toon Pulaar. Sa ƴeewi ne, yo goonga, yo haqiqa. Ka ɗum winndaaki e dewtere amin nde minen. Anndi dewte ngalda façon, ngalda haalaaji. Dewtere fof e fannu mum. O wi'i toon e dewtere makko nde, nde Fulɓe njanngannoo Fulfulde nde, no Fulfulde haalirte arande ni, eno haalirte jooni ni wonaa gootum. O wi Fulfulde tan heɓi. So ɓii Pullo wiima ngol, saɗa nana ko o haalata, e so a nanataa ko o haalata. So wiima ngol tan, anndu ko sewi o anniyi noddude. Abada a heɓataa ko murliɗi, naa ko ɓuttiɗi e ley Fulfulde ko wiyetee ngol. So Pullo wiima ngol tan, anndu ko sewi. Ngol laawol, ngol loocol, ngol leeɓol, ngol ɓoggol. Nde Pullo wiima ngol fof, anndu ko sewi anniyi noddude. So Pullo wiima e ɗam, anndu ko juurtotoo tan. Naa ndiyam, naa nebam, naa kosam, naa ƴiiƴam, naa lamɗam. O wi so Pullo wiima e ndu, Anndu ko niɓɓita, ndu suudu, ndu reedu, ndu hoddu, anndu ley mum to yiyataake. So wi'ima nde, anndi ko murliɗi tan ko tami, ɗum tan wiyetee nde. So wiyayma nde yitere, nde yellere, nde hayre, nde hootonde, nde wi'ima nde fuu, anndu ko murliɗi tan ko tamoto. Ɗum o haali ɗum toon, eɓe ngaɗa ɗum e kasiti muɗum. Ɗum windaaki ga dewtere am ga, ka filla ka fuu ka goota. E kañum e ko ɓe mbi hayre Ɗuuri Sinina, innitiraama, wi'aama ɗoon jeeri hirsi nayi. Ɗoon ɓe kirsanno nayi maɓɓe, ɓe njarna tooruuji maɓɓe ɗi. Ɗum ne kamɓe ne ɓe ngaddi ɗum e dewtere maɓɓe nde. Wallahu a'lamu. Allah ɓuri anndude. Jokka ko njannguɗaa ko tan mbaawɗaa fillanaade e bannda en. Won ko mawɗo meɗen Amadou Hampate Ba ne min lamndii ɗum. Kañum ne won ko min njeewtidi e muɗum. Samba Gange, miɗo jogii ɗo kasetiiji muɗum vidéo. Miɗo jogii ɗo kasetiiji mum télévision. E nguurndam muɗum fof. Ko min njooɗii so min ngaɗno émission amin. E nguurndam muɗum kasetiiji an ɗo bannge am ɗo. Ɗum fof ma en njaltinoy so Allah jaɓi wallude pulaaku. E wallude no fulɓe njaarata yeeso, kanko ne o walli fulɓe sanne, sanne, sanne e nguurndam makko. E Buubu Hamman en, ɓe fuu yo historien en vrai, vrai. Yimɓe goonga, goonga haqiiqa winnduɓe. Kamɓe fulɓe ɓe maana tan ɓe iwi toon. Ɓe ngari, ɓe njotti nokku ana wiyee Tchad. Ɓe iwi Tchad, ɓe ngari Éthiopie tafon. Ɓe iwi Éthiopie, ɓe ngari Tchad. Ɓe iwi Tchad, ɓe koɗi Tchad duuɓi keewɗi. Nden ɓe peri so ɓe ngari Niger. E ley nokku ɗo ɓe ngari e Niger ɗo, ɗo Uqbata bun Yaasiri iwi Makka. So o tawi fulɓe, Boɗewal Jallo ɗon tawi ɗum. Boɗewal hubba, Woyya hubba, Makam hubba, Kananata hubba. Kananata o woni koddaajo, o woni mo jaamɓe njalti mum. Kanko Uqbata o, Amru bun Aasi, omo wondi e muɗum. Seydina Umar neli ɓe, ɓe njaha, ɓe njottino yamiroore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ngari, ɓe tawi ɗon fulɓe, fulɓe ɓe ɓamani ɓe aadi. Ndewata diina fuu kasi. Gilla fulɓe nanngi ndin ɗon aadi, ɓe njoppay faa hannde. Sabi wi'aama ko anndirta fulɓe ɓuri aduna o fuu yidde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo njaaɗa fuu a tawan siin goɗɗo ana e diina chrétien en. Ɗum woni rewooɓe diina annabaaɓe woɓɓe, katoliki en, so wanaa pullo. Ɓii pullo kaaloowo fulfulde, culture fulɓe, gonɗo ley wuro fulɓe. Ngara wuro fulɓe tan tawa eɓe ndarni église maɓɓe ɓe ndewa. Ɗum a heɓata. No aduna o boniri hannde ni, aɗa waawi heɓde gooto walla ɗiɗo tawa naati heen, tuubakooɓe ƴoññi ɗum walla leñol gongol ƴoññi ɗum. Ka wuro fulɓe anni, wuro ngo fuu anni darni misiide muɗum en, wuro katoliki en ɓe, eɓe darni misiide katoliki ɓe ndewata diina mum. Ɗum heɓaaka e nder aduna o fuu, fulɓe haalo e fulfulde. Gilla fulɓe nanngani Uqbata aadi. Mbiyana kam Samba Kaalidu e Kalfa Keyta en, miɗo jowdu ɓe sanne galleeji ɗi fuu. Groupe o fuu inna mbiya min njiidan so Allah hoddiri, so Allah ñaawi guurdam. Ɓe fuu miɗo barkina ɓe kasetiiji, en ngaran ngaɗen kaseti goɗɗo tawa ɗum fuu ɗum souvenir maɓɓe noon kamɓe fuu. E barkinde ɓe sabi neɗɗo fof jinnganoowo pulaaku fof eɗen jinngana ɗum. Kamɓe fulɓe ɓe nden ɓe ngari ɗon. Boɗewal, Uqbata bun Yaasiri ɓami ɓiyi ko debbo biyeteeɗo Majama'u bintu Boɗewal. Majama'u o, o jibinani Uqbata bun Yaasiri ɓiɓɓe worɓe nayo. Ɓiɗɗo gorko ana wi'e Diita Jallo. Nde ɓiɗɗo gorko o heɓa, ɓe ngari ɓe kaalani mo kanko Uqba. Ɓe mbiya heɓi ɓiɗɗo gorko, nden tawi fulɓe ngalaano jettooje, ɗum woni jammooje. Ɓe mbi ma heɓi ɓiɗɗo gorko, faa jooni sa yehi leydi Niger, pullo annda ko woni yettoode. Leyɗe Cameroun en, Yero Garba en, ɓe annda. Sa yehi May Samari Amari Singe en, Amadou Amiri Tera en, Kaptel Diallo en, ɓe ngoni mawɓe fulɓe leydi Niger. Bittinkooɓe, tillinkooɓe, goorobi, fulɓe jonngore nganki Basaru Sambo Moodi. Ɗum woni fulɓe woɗaaɓe ana e ley leydi Niger e Nigeria, seelaaɓe noppi, haddotooɓe guri, ɓe njiiɗa fesotooɓe pesooɗe mawɓe warooɓe leydi ndi ɓe. Ɓeen ɗon ngoni d'origine pullo, no pullo wayi no arande arande. Fade fulɓe laataade tuubakiri. Hannde en ɓami koltu tuubakooɓe, en mbayliti culture men. Fa ayi honno ɓe ngayni? Noon tigi tigi pullo wano arande arande. Ɗum woni fulɓe warooɓe gana njeeya leɗɗe ɗe. Noon pullo waawa noon. Eɓe njogii heen woɗaaɓe. Eɓe njogii heen tillinkooɓe, eɓe njogii bittinkooɓe. Toon mawɗo maɓɓe ana wiyee Allay Bellowo Idrissa Yero Weleende. On ne yo gooto e winndooɓe. On yo gooto e daraniiɗo suudu baaba. So mayɓe piyaka, ɓe pirata mayɓe piyaka. On nani ko Sidi golli. Sidi giɗo Allah, a dilli wuro diina. On nani ko Sidi golli. A fulɓe a jannake, on nani ko Sidi golli. Sidi wi njuule ene, Sidi wi koorene, o kiren sabu Allah, on nani ko Sidi golli. O wi Bokari Ndawya, mi salminima, Bokari Hamadi Farana, so mi salmini, Pula kuna hoolima. So mayɓe piyaka, ɓe ndogata mayɓe piyaka. A jaaraama, Kulbali. Nden kamɓe fulɓe ɓe boɗewal ɓe ngari e makko, ɓe mbii mo, Ugubata, a heɓi ɓiɗɗo gorko? O wi, "Alhamdulillahi zal jalali wal ikram." O yetti Allah, kañum woni joom ɓural e toowal. Allah ana jogii inɗe 99, wootere heen o yettiri ɓiyi ko. Zal jalali wal ikram o, ɗum woni Jal Jallo. On ɓiɗɗo gorko yettira Jallo. Duuɓi ngarti, ɓe ngari ɓe kaalani mo, ɓe wi ma heɓi ɓiɗɗo gorko, o wi, "Alhamdulillahi bahabur rahmati." O yetti Allah, joom dame neema o. Allah wiyete Bahabur Rahmati, woni ɓiɗɗo gorko jammiraaɗo Ba. Ɓe ngarti e makko, ɓe mbi mo, "A heɓi ɓiɗɗo gorko?" Ɓiɗɗo gorko o, o wi, "Alhamdulillahi khaliqul barri'u." Allah wiyete Khaliqul Barri'u. O woni barinke o. Ɓe ngarti e makko duuɓi goɗɗi, ɓe mbi mo, "A heɓi ɓiɗɗo gorko?" Ɓiɗɗo gorko o, o wi, "Alhamdulillahi Malikul Quddus." Innde Allah wiyete Malikul Quddus, Allah wiyete Quddus. O woni cosoho o, o woni jettiraaɗo so. Denndaangal fulɓe aduna o ɓe fuu e ɗee ɗoo jammooje nayi, jettooje nayi woni ko ɓe njalti wuro. Ɗum laɓi laati calcaltiri, sabi oɗon anndi onon joom en histoire e mawɓe ɓooyɓe mo koɗanten jooni jeyɗo kaseti o, Samba Gange. Oɗon anndi Gangenkooɓe yo Bari njettirte. Oɗon anndi Salsalɓe yo Ba njettirte. Oɗon anndi sifaaji no toorooɓe njaltiri. Ɗo du won dewtenkooɓe. Yo haalooɓe histoire ɓe ceerti ɗon haala. Won wiiɓe e dewte muɗumen, gila nde ɓe ndewannoo tooru, ngaari maɓɓe ɓe mbiyannoo tooro ndin. Ɗum saabi so leñol ngol wiyaa toorooɗo, torotooɓe Allah. Ɗum woni yimɓe rewannooɓe Allah, annduɓe Allah, ɓeen ardii fulɓe ɓe. Huunde fuu ko ɓe ɓattortoo Allah maɓɓe o fuu, ɓeen ɓe mbiyata njaha toronoyooɓe Allah. Ɗum saabi so leñol ngol wiyaa toorooɗo, torotooɓe Allah. Aa, ɓe mbi'i gooto e aaraaɓe biyeteeɗo Yuusufi bun Taasifi. Seerenɓe ana anndi mo sanne to banngal dewte. Nde oon iwnoo Morok, so o naati leydi Algérie, o wardi Muritani, o jippitoyi e Senegal, omo yiɗi diina Allah ka yaaja, ka yaara yeeso. Ndeen fulɓe mbii bisimilla, naati diina Allah ka. Waajibi so a naati diina Allah, waajibi ngaɗa tuuba ndaɓɓa, waajibi tufa faandu, kono ko pullo yaagorto ko, ɗum woni ko pullo waatortonoo nden ko. Wiya so mi waɗi ɗum ɗo, yo mi waas faa mi yelo. Ɗum woni Allah, yo mi laata miskina faa mi laato garibu. Minen mbiyata garibu, Fuuta wiyata almuudo. Yo mi yelo. Ɓeen ɗon njaɓi ɓamde ɓiɓɓe muɗumen, ɓe ngaɗa ɗum e almudaagal, ɓiɓɓe fulɓe e ɓiɓɓe seɓɓe e ɓiɓɓe subbalɓe. Ɓeen nanngi ɓiɓɓe muɗum en, so ngatti ɗum e jannde. Ɓe mbaala, eɓe ngulla, eɓe njannga Alqur'aan. Yimɓe ɓe ana tooña ɓe, mbii torlooɓe yimɓe ɓe. Ɗum woni waalde janngude wakkati mo heeferɓe ɗaanotooɓe, njuulata neemotooɓe ɓe, ɓe mbii torlooɓe. Eɓe torla yimɓe ɓe hadde ɗum en ɗoyɗi. So weeti beete kasin, Jooni ɓe ngaɗi kam signal ma, ɓe mbiyi haala kaseti o warti e seeɗa, Samba Samba. So Allah hoddiri ma en njaa e kaseti o, njaaki moƴƴi, kaalen faa njottoɗen Fuuta Tooro. Faa peccen empire ŋaaji ɗi, empire Soŋay, empire Mande, e empire Gaana. Hono ɓe ceertiri? Empire Soŋay, ɗum woni Ali Soni Beer en, laamu Koyra Borooɓe Mayga. E kañum e Tuurenkooɓe, hono naatirno leydi ndi funnaange. Oɗon anndi Amadou Baba Ba, omo jeyaa Gamaaji e Leeraaɓe, kiita wonno. Tuubakooɓe nanngi mo, naɓi mo Tummbutu, dewte makko ana toon mbinndaade. O winndi heen ko heewi, eno Soŋay naatiri leydi ndi. Ɗum mi wiya to ɓe Koyro Borooɓe ɓeen, empire muɗum en mawni, yaaji sanne sanne. Ɓeen laaminooki aduna o duuɓi keewɗi. Ma en ngaroy heen so Allah jaɓi. E kañum empire Gaana, Sarakulleeɓe, ɓeen laaminooki duuɓi keewɗi. Kono kamɓe ɓe Fulɓe ɓe ngaddi. Hono kamɓe Fulɓe ɓe laamorino, ɗum ne kasin ma en ngar ngaɗoyen ɗum e kaseti meɗen ɗiɗmo Samba Samba. Sa a ƴeewtirike e kañum e empire Mande, kañum e l'empire Peel, pergu Alhaji Umaru Kodda Adama Aysa, o woni pergu cakkito, Sayku Umarol Fuutiyu. Nde o iwno Fuuta, o fewndi Lagine, Ceerno Saada Dalen, o hawri e muɗum to Fuuta Jalo, ɓe ngaddi geɗe keewɗe. Nde Fuuta Jalon ɓe kawri, ɓe mbi, "Ceerno Saada Dalen, aan woni waliyu leydi ndi, aan woni seehuujo leydi ndi. Min nani Sayku Umaru ana naata leydi ndi, o joom martaba. Min fay gooto yiɗaa taweede e soɓɓundu muɗum ana ɓuri banndum en, kañum ɓure. Min njiɗaa o naata leydi ndi, o bonna martabaaji amin. Haalan min hoɗum min ngollata. Wata Seyku Umaru